Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Wela. En ngarti haa hannde e deftere wiyeteende Giɗgol Goonga, nde Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol. Tawi en ngariino, ngonnoɗen koye caɗeele hakkunde Babayel e Maybal. En keɗiima sehilaaɓe Maybal ɓe e jiyanɗe mumen ceertuɗe. Jooni noon, paaɗen koye sehilaaɓe Babayel, kamɓe ne jiyanɗe maɓɓe e ɗeen ɗoon caɗeele. Waɗi kihiiɗe gooto, omo ummi golle, woodi gollidiiɗo makko deeyi mo. On wi, "Aan de giɗel ko ma njaafoɗaa, en ngondi ɗo duuɓi keewɗi, kono ken hoddiraani yo en njogoro jewte keeriiɗe. Ndi leydi noon won ko wayli e tawaaɗe men, ngati en kolondirii, gooto kala watti teskaade won heen e ngonkaaji ko nguurndam keeriɗam." Ngoon miijo ene jeyaa ko usti jokkere men enɗam e suusde haaldude yoga e geɗe men jolooje. Nde tawnoo noon gorko seertaa e hirande hono mum, ko alay sago mi holla jiiɗam e caɗeele ɗe nanmi ina kaalee e wuro ngo hannde. Giɗel, muñal de ko huunde moƴƴere, kono noon muñde haa hoyne ko yeebaare ɓurtunde. Rewɓe leydi ndi ko faytuɓe koye mumen, gooto kala ko dadiiɗo ina waɗa ko welaa, yaha to weli ɗum. Kulol alaa, gacce ngoodaani. Kala e maɓɓe mo njiiɗaa hannde nani haɓɓe paɗi mum, haddi gudel mum, ina golloo walla ina yiiloo golle. Miin mbiɗa yenana alaa ko wuurti ɓe heen so wonaa tan yiɗde wellitaare e heɓde no fijiri. Giɗel, hol fof ɗo meeɗɗaa yiyde rewɓe resaaɓe ina ndaasa werlaaji jarooji miliyoŋaaji, ina mbirtoo worɓe taamukinɓe e laabi? Etee hay so ɓe kaalaani haa nanɗen, yogo e maɓɓe torotoo Geno ko maayreede worɓe mumen, ɓe ngonta heeroriiɓe, jowɗeele alyatimeeɓe e needi sukaaɓe, tawa ɓe ñaawdaaka, innde maɓɓe bonaani e meere. Sikki alaa, joom suudu maa o ina wiyetenoo ko moƴƴo, keewɗo pinal, kono nde tawnoo yaadiiɓe makko ɓe ko bonɓe, so a dadaaki o bonnat nguurndam maaɗa. Hannde o ka suka, kadi aɗa jogii jawdi. Kala nde mbiɗa debbo ko 100 noorto. Waɗ feere haa o yaha Afrik, keɓta ɗereeji maaɗa, ndesa debbo labaaɗo, aɗa huufa cukalon ma. Tinno noon e ngol, so aɗa resa, reeno sukaaɓe jannguɓe ɓe, ngati debbo jannguɗo moƴƴaani miskinolla. Sikki alaa ko gila rewɓe mbatti janngude, aduna o heewi caɗeele dewle, teeŋti noon e ɗii jaŋdeeli kesi ɗi ɓe mbiyata ko ɓamtaare ɗemɗe ngenndiije. Hay batte ɗum addaani, hay huunde ɗum jogoraani jibinde e nafoore, so wonaa tan waɗtude yimɓe fof naalankooɓe, jillondirde rewɓe e worɓe. Etee woni tan faandaare maɓɓe ko yiɗde ñemmbude tuubakooɓe ɓe en njogoraani heɓtaade haa laakara. Ko goonga ni, giɗel ina haaɓani Maybal no feewi, kono kadi haala Alhajji Mbaalo ka no joofiri ni ene muusi mo kaaɗtudi, ngati kanko ko neɗɗo jiɗɗo pinal, kaɓantooɗo jojjanɗe aadee. Ko ɗum waɗi ñande heen o ɗeɓi anndude e jaabugol Alhajji Mbaalo. O wi, "Denɗi, a jaaraama. Anndu noon moƴƴere, ganndal, pinal, gollal walla dañal ko huunde nde heeranaaki aadee ngam mbaadi tergal mum keeringal. Miin mi salaaki janngugol debbo walla gollugol mum. Etee mi jaggirta rewɓe ko yimɓe bonɓe ngam tan juumre jaaliinde e yimɓe heeriiɓe. Sinno ko sagam, ƴeewen wallondirde e sakkude peeje mbele rewɓe men e worɓe men nanondira, ndaronoɗen ganndal e ɓamtaare, tawa eɗen keddori diine men e ndimaagu men. Ko ndeen ɓesngu men yooɗata e golle men, ngu darto janngo e darɗe men." Maybal noon, jaɓɓal mum hannde ngal, koye mum tan artata. Ko goonga ni ko miin o resondiri, kono hannde ko hurum leñol o woni e tunwinde. Leñol noon, kala mo jansi ɗum, aduna e juutde goyngal, koko nimsata. Tawa kadi ko heewi e boniri ɗum. Mbiɗa anndi hay gooto ɓuraani mi humpitaade ñaawooje e kuule leydi ndi. So mi welaama bonnude ngonka makko, ko ɗum huunde newiinde. Kono noon, mbiɗa miijoo ko heewi, etee kala ko Geno feccini mi e nguurndam, ko ɗum ɓurata moƴƴude e am. Caggal nde Giɗel e Alhajji mbaynodiri, Alhajji yaadi ko e miijooji haa gornam. Musidɗo de ko pewniraaɗo. Neɗɗo noon so feere mum ina bona, hankadi nattan nande waajo. Giɗel no wayi tampineede ni, haa jooni ina miijoo ndimaagu debbo. Mbiɗa anndi ɗum wonaa meere, ko ñammineede leɗɗe e yarneede aayeeje tan waawi ni waɗde. Jara boom, Giɗel ni ina haandi e ɗee tiifaaɗe, ngati mi meeɗi taweede omo yeewta fodde ujunaaji yimɓe ina taari mo. Ñande heen o wi ko maccuɗo woodaani e nder leñol fulɓe, ko enen kala poti, hay renndo walla leñol gootol ɓamtotaako tawa ɓesngu mum ina teskii ɓurondiral kinɗe e elotiral to bannge dese. Nden tan o haali ɗum, piimi junngo e hunuko, ɓerndam nde woni e fasde ngam fonndeede mi e mo maamam sonnoo maamam. Yimɓe murtuɓe hono makko ɓe ngoni e foɓɓude. Mi tinaani tan haw wi, ngannden ko debbo e gorko poti, gooto kala ina foti teddinde goɗɗo o, ete kala leñol ina foti daranaade ɓamtaare mum. Tuubakooɓe e Aarabeeɓe ɓuraani en hay batte, ɓamtata leñol tan ko dental e golle ɓesngu mum. Ndeen o haali ɗum, miin kam mi yiil hoore, njaami, ngati haala ka natti jarde heɗaade. Jooni noon, ko ɗiin miijooji bonɗi ngoni e fiytude mo hannde. Giɗel e hoore mum weltaaki e haala ka, kono joo e joo kala ɓernde makko ina arta heen haa fimde makko ɗeɓo yolbude. Giɗel ina e ɗiin miijooji haa Abu Alfa ari galle makko hakkunde Jofol e Ɓiram. O wi, Ceerno Giɗel, mbiɗa anndi ko e ɓurɓe anndude leydi ndi njeyɗaa, kono ko ganndo weli haalande. Caɗeele men e cudduɗo o no haaldete hannde ni wonaa ko weli. Jamaanu hannde so haala yalti gooto kala haalat heen. Sikki alaa ko en ɗanniiɓe, accuɓe mawɓe nayeeɓe e sukaaɓe waasnuɓe, ko en wuurɓe e tumarankaagal, wuurduɓe e ngoƴaaji. En ɓesnii e laddeeji, ɓesngu men nehaama e pine janane, leyɗe men ceertaani tawo e ñawu, tampere e baasal, luure heedi heeda e njuɓɓudi laamu hooram hooraagu. Tiinno deeɗa, waɗ kala feere njewtidaa e gondiiɗo maaɗa, ngetoɗon e yiitondirde. Hannde ma nan kala haala, gooto kala eno yiirata. Sikki alaa, denndaangal rewɓe walla worɓe yeebinooɓe haa njettodi e jaltondiral galleeji, ko nimsa tan ɗum jibini hannde. Hoto mbiyen rewɓe murti walla worɓe ɓe ko yiɗɓe jiimde, fodde men ko woƴeede no kisnirɗen ɓesngu men. Ngannden kala gorko walla debbo men e leydi he ko enen mbonira. Neɗɗo rokkaama hakkille yo huutoro, hakkille noon huutorte ko saanga caɗeele ngari. Hoto taƴoɗen heɓɓe caɗeele ɓe, hoto koongoɗen e ɗaɓɓitde moƴƴere. Ceerno Hammadi Soñaan wi, so a nanii yimɓe ine mbiya batu, anndu ko karawel hakkunde maɓɓe ngel woni batu. Kala jogiiɗo miije, ko ɗoon o fawata, kono woni nuunɗal ko kala pawɗo ɗoon miijo mum, o itta heen junngo makko. O salii ittude junngo mum, so miijo ngo jaɓaaka, o lomtinto ɗoon ko duko e hare. Mbiɗa anndi kala teskiiɗo yimre Ceerno Demmba Wan, nde o wiyata feddam, ina haani wallitoroo muñal e ngoo renndo. Njaafoɗaa ko yiɗde tan addude ballal mum e koddiraaɗo ngam Geno. Caggal ɗi ñalɗi gulɗi jaw, Maybal watti yaltude yaha e ngoƴaaji mum tawa waynaaki. So Baboyel naamndiima to yaanoo, wiya miin mi laamndaaki jaali maaɗa, mbiɗa mooli Alla alaa ko wondi ma e ko njahanmi. Hankadi galle o haaɗi rok, alaa fof ko ɓe kaaldata haa ɓe nanondira e dow deeyre. Hay gooto e maɓɓe hoolaaki goɗɗo o, kono to dow gooto kala ina doga hoto goɗɗo o heɓde e mum laawol. Baboyel ƴefti feere haadi ko nii May addiri yo mi fuuntir mo wattude e junngo makko njoɓdi enɗam, allocation familiale, woni kaalis mo ɓesngu mo mo ɓesɗo wallitte ngam wuurnude suhaaɓe mum e toppitaade jaŋde mumen farayseere. So may heɓii ɗiin, mi waɗa feere hawo yaha Afrik, mi heɓta séjour makko, hawo annda worɓe yeebotooɓe ɗo haa njaltine galleeji ɓe, min ngona gootum. Ko adii nde Baaboyel yiitata ndeen feere, tawi Maybal yettiima denndaangal nokkuuji toppitiiɗi caɗeele dewle e ñaawooji mumen. Ɓeen mbii yo jooɗo e jonnde makko, kala nde o yii ko faamaani, yo tintin ɓe, ɓe mbaɗa heen kuugal. Etee so koyngal Baaboyel yaɓɓii toon ngam yiɗde bonnande mo, ma on anndu Farayse ko leydi laamaandi, hay gooto alaa jojjannde leeptude goɗɗo e dow belaaɗe. Waɗi kikiiɗe gooto, Baaboyel noddi sehilaaɓe mum tato, ɗiɗo worɓe e gooto debbo. O noddi Maybal, o wiyi, "Noddirmi on ko jam." Tan Maybal waɗi mo gite sut, miiji ngu batu peŋu, yataw Baaboyel humanaaka e Mali Boy. O heɓɓiri, o wiyi, "Oɗo Maybal, ɗi lebbi fof min ngalaa e jam, ko duhata tan ko bone allocation familiale. Min noon, njiɗmi ko jam, etee onon kam, oɗon nganndi on kaalis ko haa wallita ɓesɗo tan, kono kala gollotooɗo ɗo e leydi ndi ina anndi no fere nguura e koltu suhaaɓe ɓe wayi mum. Jooni noon, njiɗmi ko waɗtude ɗum e juuɗe May." Heen gooto heɓɓiti, wiyi, "Aan ka moƴƴo ngonnoɗaa May. Etee Baaboyel ko jam yamo, kala nde o haɓaa tawata ko tooñaaɗo. Ar ngartira hakkille ma, ngannda wonaa kal ɗo kaalisal kal ñiiɓata jogii en ɗo. Anndu koy so ɗum nanaama hannde, koko hersinii wonata. Dimo noon ina haani wooda ko salii nananeede. Ngannda kadi caɗeele dewle keewɗe e ɗanniyankooɓe leydi ndi njottiri yimɓe ɓe ko jawdi walla kiram." Maybal heɓɓiti, wiyi, "Ko adii fof ko ma ngacca noon mi hakki, ngu batu mi tinaani ɗum. Onon kadi mi felataa on, ngati on nganndaa caɗeele gonɗe nder ɗe no mbayi. Haadi noon o haali ko haala jawdi. Miin ko heen tan njaabormoo-mi ndaɓɓo nafoowo. Ko o wiyi omo totta mi ko, mi jogoraani ɗum jaɓde. Ko heddi heen ko noon, ko wonat tan gorko, mi wona debbo, so ɗum alaa haa yeeso ko laawol." Baaboyel en tinaani ndeke haala mumen koko fuɗɗi urmeede e wuro hee. Ɓe ene mbiya, Baaboyel dey nani owlaani, kono o tinataa tan haa Maybal yaltina mo galle. Woɗɓe ene mbiya, Maybal so reenaaki, jogori ko jooleede, ngati Baaboyel woni koye koyɗe nawtude mo e bonnude ɗereeji makko. Ɗiin nannanti ndeɓi e Farayse haa njetti yummum Baaboyel to Afrik. On heɓi heen ngoƴa mawka haa wontani ɗum rafi cellal, o winndi ɓataake feewde e Baaboyel. O wi, "Ɓiyam tedduɗo, anndu mi nanii ka kaɓɗo e joom suudu ma, etee o nawi innde maaɗa to laamu, ka jogorɗo yaltineede galle, ceerndeɗaa e suhaaɓe maaɗa. Anndu hannde mi ñaamataa, mi ɗaanotaako, nguurmi tan ko woondu, haa ɗum wontani mi rafi. Hannde njiɗmi tan ko fawde ma gitam ko adii nde maayatmi." Ɓataake yummum Baaboyel e ɓataake Mali Boy ngardi e beetawe gooto. On woni e mum ko jaaroore ngam balle ɗe o waɗata e kala tuma e yelanaade mo Geno yo waɗ barke e ko heddii ko. Ɓinngel maɓɓe wi, "Yumma, ko ɓataake maamam debbo e ɓataake goggo am Mali Boy." Maybal woni e dugde ne wiya, "Alay sago Mali winnda ɓatakuuji, haadi koko darnanaa nelde ujunnaaje kala lewru. Kuɗaaɗo noon so golli ko duŋnaaɓe ñaamata haa kaara ƴatto joomum." May ina soobi e kaan haala, hawri e Baaboyel udditi baafal. O wi'i, "Jam, aan kam, holi ko nduhraa?" May sali jaabaade. O soyni ɓatakeeji ɗi sara ayaawo habrirde, o ƴefti ɗi, o janngi, tan gite makko mberli gonɗi. May Baal wi'i, "Jam, kori ko jam o habri?" Baboyel kañum kadi sali jaabaade. Ñande heen, galle o ina haamni, ngari hay sukaaɓe ɓe paami won caɗeele ngoni hakkunde jinnaaɓe ɓe. Caggal balɗe ɗiɗi, Baboyel wi'i, "May Baal, miin dey mi heɓi ɓataake neenam sellaani. Jooni noon njiɗmi ko ñaagaade galle amen hay so lewru ndu yoɓetaake, mi yiyoya neenam gila ina wuuri." May Baal duñi junngo ngam yiɗde jiimde e ɓataake ɗe. Baboyel sali tottude mo, ngati o yiɗaa oon yiya ko yummo wondi ko. Debbo sikkiti ko ɓataake Mali Boy ɗe ngaddani mo walñitaade. Ete oon fota wiyde mo tan ko yalti, yo ar o ɓamta ɗum, gila goɗɗo araani. O woni e dugde. Miin noon, so gorko mawɗo felliti yahde ina diwna e ɓesnguuji janani, ma taw so dawi ina anndi to jogori jofoyde. Baboyel wi'i, "Mbiɗa sikki tan ka kaangaɗo. A fotaani yejjitde ko miin resma, kadi addu ma e leydi ndi. Hay so hannde so mi haaji humande rewɓe 10, alaa fof ko mbaawɗaa heen. Mi anndi aan, a anndaa fuunti e beleeje. Jooni ko mi ƴeewoyoowo neenam. Kadi ma mi anndin ma, miin debbo maayɗo ina woni e lesam." Ñande Baboyel wayni Farayse, hawri e Mali Boy ina addi ɓinngel mum ngel sellaani to Ndakaaru no hanki mum ni. Mali noddi to galle ɗo, hawri e ɓiy May Baal. O wi, "Ko miin goggo maaɗa Mali Boy, so baaba ma ari, mbiya yo noddam Ndakaaru to galle kaaw Baboyel, mbiɗa salmina neene maaɗa." Cukalel ngel wi, "Baabam ari toon hanki." Nden May Baal arti, cukalel ngel haali noddaango Mali ngo. O wi, "Jooni dey ɗum laaɓi cer, nde ko ɓe fottoyɓe Ndakaaru, eɓe ndesondira walla eɓe mbaɗa ko weli ɓe. Moƴƴi, ma laaɓ hakkunde amen. Jooni kam hay batte mi haalata. Kono ñande koyɗe makko naatti leydi ndi, ma o anndu Farayse kam wonaa Ndakaaru, walla ɗo gorko fawata e debbo kala ko wela e no welira." May Baal waali tamde jamma e junngo mum, mo heppi ko weetata, o roƴani toppitiiɓe ñaawooje dewle. O wii ɗumen, "Baboyel woppi min, yehi Senegal, hay mbuuɗu o ɗaldaani min, e to o wii kala nde o tawtimi e galle he, ko baroomi. Mbiɗa anndi kala ko haali, o ruttotaako caggal. So on mballaani mi, on paabaaki mi, kala nde o arti, o warat kam, miin e cukalonam." Ko nii woni May Baal waylana coktirɗe galle ɗe, o wattana ballal nguura sukaaɓe ɓe e innde makko. Baboyel yeewndiri e Mali Boy to Ndakaaru, o walli mo kaalis safaara, o ɓenni faade Fuuta. Werlaa maɓɓe ina daaƴa e jofnde wuro maɓɓe, hawri e yimɓe ina ngarta wirnoyde yumma makko. Nde weeti, Baboyel noddi galle mum Farayse ngam tintinde ɗumen maayde nde. May wi, "Holi o?" O wi, "Ko miin Baboyel." Tan May taƴi. Kala nde o noddiri, May taƴa haa woni laabi nayi. O anndi May ko caliiɗo haaldude makko. O noddi koddiiɗo maɓɓe, o wi ɗumen yo haalan May maayde nde, kadi omo fadi noddaandu mum. May haalanaama ɗum, kono tawi hankadi o haɓiima gorko o e kala ko takki e mum, ko ɗum waɗi o noddaani. Baboyel waɗi balɗe 10 to Fuuta, kono ɓernde mum yeedaani ngam hoolkisaade ngonka May Baal to Farayse. Ko goonga ni, gilli hakkunde Baboyel e Mali Boy ko celluɗi ɗi mbaylaaki, kono caggal maayde joom galle mum Mali Boy, hay gootol ɓe meeɗaani yeewtidde ko faati e tesondiral hakkunde maɓɓe. Baboyel tawti mo, tawti Mali ɗo Ndakaaru ɗo, o ɓeyden ɗum kaalis seeɗa, o duwondiri e mum maayde jinnaaɗo o, o ɓenni faatude leydi Farayse. Nde tawnoo Mali yiya Baboyel surweende mawnde, kono miijo makko addi tan ko maayde. maayde nde saabii ɗum. Ɓe mbaynotiri, tawi gooto e maɓɓe kala yeeso mum ina tiri, gite ina mbeddoo gonɗi. Goronam. Baaboyel joli e ndiwoowo, kam moññi ɗum duule ina wondi e caɗeele tati. Goo, o heɓaani fartaŋŋe ubbude jinnaaɗo makko o. Ɗiɗi, o waynondiri e giɗo makko Mali Booyi, mo Geno waɗi ɗum e ɓernde makko. Tati, o faari ko leydi Farayse, ete omo huli tawde joom suudu makko ko jolnuɗo jamfa. Baaboyel arti to Farayse, naanni coktirɗe, ronki yo damal sokto, o honki haa Maybal anndi ko kanko, o noddi soojeeɓe. Ɓen tawi omo darii e damal, Maybal udditi, Baaboyel e soojeeɓe naatdi galle o. Nden suhaaɓe njii baamumen ngummi, njaɓɓi. Maybal holliri ɗerewol rokkanoo ngam baylugol coktirɗe galle o. Ɗon tan Baaboyel hiwhi, soppini, suhaaɓe ɓe luhi bojji, kippi e makko. May woni e wiide, "Ɗum dey ko aan waɗiri juuɗe maaɗa." Hoddiiɓe ngudditi kenorɗe, ngoni e tolnaade ina keɗoo. Soojeeɓe ɓe mbinndi ɗerewol, njamiri yo ɓe ngondu e galle o, tawa gooto kala ina jaggi hoore mum. Haa haala maɓɓe ƴeewee. Kamɓe ɗiɗo kala ɓe ciifi e ngool ɗerewol, ɓe ngoppidaa e miijooji muusɗi ngam haala maɓɓe ɓurtude juuɗe maɓɓe. Caggal lewru e balɗe 23, Maybal ñaawanaama heddaade e galle he, tawi ina wondi e suhaaɓe maɓɓe. Ballal nguura suhaaɓe ɓe ko e juuɗe makko woni, kadi e kala lewru omo ittanee njoɓdi Baaboyel fodde 30,000 ngam nguura ɓesngu ngu, etee ko alay sago. Baaboyel ƴefti wahannde mum faati Fooyre, galle ɗe hoɗi e mum, ɓe ngondaani e rewɓe mumen. Laamu ngu ñaawanii mo waawde arde e galle he kala lewru laawol gootol ngam yiide suhaaɓe makko, tawa noon ko e tumaaji dottaaɗi. So arii ɗoon e ko wonaa e ɗiin ñalɗi, Maybal ina waawi haɗde mo naatde, so saliima ɗum ko soojeeɓe ngittata mo ɗoon. Ñande nanal jaltugol Baaboyel galle yetti wuro maɓɓe to Fuuta. Cikkata ko maayde sagata jofi ɗoon ngam eeleendu banndiraaɓe e sehilaaɓe makko. E nduun lewru ko haala Baaboyel en yeewtirte e jakka, tugguɗe, tufɗe e kala ɗo ɗiɗo walla tato mbeeyi ko ɗum njeewtata. Nde tawnoo ko ɗum kesum e wuro ngoo, gooto kala duhii heen, haali no naniri, rokki heen kadi miijo mum. Woodi Ceerno Aamadu Li yamiri yimɓe ɓe yo maa buuɗi cakko, ngati rewɓe waɗtude yaltinde worɓe mumen galleeji ko kata jippiiɗo e aduna. Ɗum kadi ina holla en ko gasirɗe aduna ngonɗen. Woodi wiiɓe so Baaboyel jolanooma, hay tuubaak gooto waawataa yaltinde ɗum galle walla seerndude ɗum e debbo mum, ngati nde o resondirta e Maybal nde ɓe tinaani. Won wiiɓe Maybal koko haanga haa jumoy joom galle mum to laamu walla tawa won gaño maɓɓe jooɗaniiɓe ɗo sukki. Woodi wiiɓe jooni kay haade galle o fusaama, alaa ko waɗata to leydi Farayse. Yo artu kamɓe ɓe ngonta toon tuubakooɓe, kanko o ƴeewa gaay e jiɗɗo reseede kaaɗoowo e yamiroore. Ɓaawo lebbi jeetati, Baaboyel miicci e ngonka mum to bannge desal. Omo yiɗi Maybal no feewi, kadi omo resni ko Ceerno Tiimoowo wiynoo mo e saanga nde o yiɗnoo ɗannaade. Ko ɗum waɗi o meeɗaani fiɓtaade duttondiral makko e Maybal. Kono noon omo haaɓi no jooɗirii tan, tawi o resaani to Fuuta e to Farayse kala. Ko ndeen o felliti waɗde kulol e cuusol, haa o winndi ɓataake faade Mali Booyi, dartiri ɗum dewgal. Ñande ɗeen ɓataake naati e juuɗe Mali Booyi, o janngi ɗe, o yetti e haala ƴammal ngal tan, gite makko mberli gonɗi. O hiwti kanko tan gooto e suudu makko, haa ɗum addani mo paawngal hoore muusoore fodde yontere haa dawdi e naange, o umminaani hoore. Ɗo leli joyi jo kala, miijo makko arta e ƴamal ngal kadi, ngonɗam ngoolto o ŋusɗa. Ndeen o ɗifti, o jaabi Babayel oɗo ɓataake garoowo. Babayel, mbele mbiɗa yiɗma kam laamndinani. Dewgal noon ko huunde hulɓiniinde ngati ko ngondiigu. Ngondiigu noon ina adda yew, etee ka neɗɗo mo mi toraaki Geno mettinde ɓernde mum hay so ko sahaa gooto e nguurndam am. Aɗa anndi kadi, kono ko ganndo weli haalande, miin mbiɗa heccu ma. Ko heewi e yonta men, hay gooto yiɗaa ɓiyum walla banum gorko resondira e debbo keccuɗo ɗum, teeŋti noon e joom suhaaɓe waasnuɓe. Miin noon, ɗeen geɗe kala ina kawri e hooram, etee ɗe ngalanaaka safaara. Aɗa anndi kadi, giɗgol men ɓooyi, kadi ngol heewi kunuɗe, kono nde tawnoo ko e goonga ngonɗen, haɗaani ngol wuurde e semmbude. So ɗum ɓenni, gila joom gallam o maayi, yimɓe heewɓe ina miijoo ko aan jogori restude mi. Mi nani kadi ina wiyee ko noddaandam nde ngarmi Ndakaaru ngam safaara ɓinngel am addan ma haɓde joom suudu ma haa jaltugol galle heƴi heen. Jooni noon, so nanaama en ndesotiri, yimɓe ɓe ne mbaawi wiyde ko miin waɗi feere haa kaɓeɗaa mbele mi heeroro ma. Jooni woni miijam ko feere fof waɗ mbele pontondiraa e Maybal haa ngartondiron. Miin to banngam heñaare alaa heen, ngati dewlam e nguurndam so heewi ko ɗiɗo ngonata, caggal bammum cukalonam kon, so mi woodi reseede tawata ko aan. So ɗum hoddiraaka, tawa ko ɗum Geno feccani mi. A jaaraama, yo Geno suɓan en moƴƴere. Ko ɗum dey woni jiiɗam, kono kadi aɗa waawi durnude heen miijo e ko ɓurata yaajde. Nde Babayel heɓi ɓataake o, o janngi haw faami haala Mali Mbooyi, o miijci heen fodde lebbi tati, o winndi ɓataake goɗɗo faade e Mali. Aan giɗam tedduɗo, mi heɓii ɓataake ma. Miijo jam noon ngarti tan ko en ndesondir. A haali hujjaaji keewɗi e ngantuuji. Kono anndu caɗeelam e Maybal ummoraaki e maaɗa. Neɗɗo kadi so yiɗi neɗɗo fellitat rondaade kala ko takki e mum. Caɗeele ngondumi hannde ɗe ko desondiral men tan waawi ittande mi ɗi e dow leydi. So mi anndii noon en njogoraani resondirde, hankadi nguurndam am natti jarande mi hay huunde. To bannge koreejam, ko miin resata kala mo njiɗotirmi, ma mi eto faamondirde maɓɓe e kala feere. So ɓe ndonki faamde, mi annda mi alaa fartaŋŋe to bannge maɓɓe. Ɗum kadi yanta e caɗeelam gondaaɗe. Kala nde njiitondirmi e Maybal, ina waawi min luttondira. Kono noon, so a jaɓaani desondiral men, ɗum fof aroyta heen, ngati ñande nganndumi ɗum kala, ko mi kumpitoytooɗo ko woni caggal nguurndam. Ndeen noon, mbiɗo waawi tan wiyde ma e o jamma, fittaandam ko e juuɗe maaɗa woni, etee mi alaa heen ɓerɗe ɗiɗi. Nde Mali heɓi ɓataake o, jaabi tan ko kala no Babayel yiɗiri yo waɗir noon. Jooni kam, suusa heen haaltude. Ko ndeen Babayel ƴefti poofte mum fodde lebbi tati, o faati Fuuta. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Eeyi, nde Babayel ƴefti poofte mum ngam artude to Fuuta e Kummaaru. Allah jaaraama, on njaaraama.